weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to jeeri ƴugga to jeeri ƴugga to jomande jeeri to gawdi gooti to ɗayfa to sincana ceerno mamoudou waddou to beeli cowi to jaaba liduɓe to cenela sahoɓe to sinthiou dañɓe to daara halayɓe ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno mamoudou waddou to cité segna yembal Dakar ha to galle ceerno Madani Talla ko on takkusan kadi juula ha to galle Amadou Bocar Mabo ɓuuɗo loddide Sidiyel tulik seba golgol e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie ko alata hande o gasi ha laaɓi ko fate premier édition culture festival culturel mo wuuro Jewola e ɓooje kewɗe noon ɓamtoje wuuro ngo e diwan o foof ƴettama toon ma en ketto cimdola rep correspondant men hono général Bari to leydi Sénégal aseta hanki o Macky Sall e galle mum woni joom suudu mum e ɓiyiɓe afo ɓe jiyama e werla mabɓe eɓe mbaɗa promenade mabɓe e nder yoga e booli tawateɗi e nder Dakar lamolgo leydi ndi to leydi Mali almameɓe hewɓe galleji sernaɓe kewɗi kolliri tigui wonde ɓe jaadani eko e toɓɓere wotere e nder tunogal kesal ngal laamuguji ɗi ɓenndi oɗo saaha joni hollirde wonde leydi Mali ko leydi layika to leydi Nigéria ko aseta hanki o wonno sumgoji suɓade no gas jeetati gouverneur e nder leydi he sumgoji ɗi noon teskama waɗi dillere mawde no fewi to leydi Côte d'Ivoire laamu leydi Côte d'Ivoire ɓe balliti laamu Burkina Faso kaɓirɗe kewɗe nder mumen e qime ha milliard uji ɗiɗi taw ko France CFA kono ha e oɗo saaha joni hay commentaire goto alamo laamu leydi Burkina waɗi hen to leydi Ghana ko aljuma hanki aljuma ɓennuɗo juula hono biyeteɗo Christian Astou joueur gananajo basnoɗo fittade mum e yarɓande leydi wannode to leydi Turquie guila lewru février mayno ndu to leydi Tunisie jagorgal mabɓe kalfinata ko fate gueɗe nder leydi e jaccingel laamu holliri tigui waɗi démissionné oɗo saaha joni lomto makko ƴettama to leydi Rwanda hono ministre des affaires étrangères mo leydi Grande Bretagne ene tawe jillu mum balɗe ɗiɗi e nder to Kigali lamorgo leydi ndi habaruji men joolam jaɓiri ma jaaha to leydi Ukraine to leydi Corée du Nord to leydi Syrie ha to Aquaterre bisimilla mone ketki hotondirte joni joni piren pacciren ceerno jibisi wittiyanke safriyanke safroji fina tawa ceerno jibisi kumpitiɗo ƴewngal laabaɗo lasrari ceerno jibisi holliti an joguiɗo humre caɗele dewgal caɗele jeegu caɗele ɗannungal caɗele kayitaji kumaɗo kala hende sa jokkodire ceerno jibisi ma heɓen kollaɓi ceerno jibisi ko wittiyanke leɗɗe cafrowo safroji fina tawa yoga ñabbuji coɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis hémorroïde tension diabète nonne kadi donkuɗo ɓesnude caɗele gorago mo seyɗani memi kala hen ceerno jibisi no humpiti ceerno jibisi ne jogui lekki kesi wittaki wiyeteki muuɗa hirda sa muuɗi tan a yitoto hen hoore maɗa ceerno jibisi ne jogui leɗɗe bittade cafroje yoga ñabboji cuuɗotoɗe e nder ɓalli kono ne kadi ceerno jibisi ne jogui pegge usula ndenka ekkisal haɗanma dabare kami liggeyaji bonɗi kala ceerno jibisi laaɓaɗo listihar sa noddimo a rokkimo indema e inde nenema ma o haalane kala ko gonduɗa ha cikka elle ko onon gondi ceerno jibisi tawete koto Mauritanie to Nouakchott to leggal netteka sa yiɗi jokkodide ceerno jibisi ƴewanma listihar an gonɗo Mauritanie ko ujunere ugguya gonɗo e leyɗele ñamoje franc CFA joɓata ko buuɗi temedde nayyi mbuɗo kala gonɗo e leyɗele goɗɗe ceerno jibisi ene yarliti waɗandema taw hay mbuɗa yoɓani beele jokkodira e ceerno jibisi ko numéro makko weef walla ni orange money mbatta ko 77 653 03 67 so tawi noon ko numéro makko appel e whatsapp ha mbawa jokkodirde makko mbatta ko 00222 47 22 80 84
so tawi noon ko ceerno Alassane Sy on ne kadi ko gollodiɗe mo miñi ko so tawi ko on jiɗɗa jokkodir mbaɗa 48 10 00 13 bas ceerno Djiby Sy taweteɗo to Djum to Legala wulade beeri woɗɗani juma murida woni toon ko ceerno Djiby Deme koye on jokkodirta jiɗɗo jokkodirde on gonɗo e Sénégal e nokkuji goɗɗi kala mbatta ko 77 395 99 17 musidɓe tedduɓe ceerno Djiby Sy e jeese meɗena. musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗena. gurel teya ko haako moƴƴo iwruken to korjinoro ari ko walludena e safrudena ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma. gorel teya ko haako no haako wargani a ittade hen ko jamireɗa mbaɗa hen ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa. an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru ɗaɗi cukkiɗi jokkodire gorel teya ma yiito hen hoore maɗa. an neɗɗo tuƴiɗo mo yahata juma e jama mo jokkoyta en ɗama gam koyɗe musoje koppi musoji dadorde musore sa jokkodire gorel teya joni joni keɓa hen ko laaɓi. sa yiɗi hebde tongoje gorel teya walla site mabɓe mbawa janggande hoore maɗa ko jangga e gorel teya mbatta ko www.gorelteya.com ma yiyan hoore maɗa ñabboji ɗiɓe janti toon kala so tawi wondi heena jokkodira e tongoje gorel teya. so tawi ko tongoje gorel teya gonɗa koto leydi Mauritanie jokkodirta koye Ramata Mangana mbatta ko 00222 49 18 81 13 walla so tawi gonɗa koto Guriki jokkodirta koye Deniba 77 571 33 10 walla so tawi gonɗa koto Mbour jokkodirta koye Saydou Ndawa 77 388 21 88 walla so tawi koto Bonji gonɗa jokkodirta koye Salamata Ba 77 695 43 01 walla so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel teya hewɓe cettima dañi hen jaam cafren koye mena cafroɗena gorel teya dañen jaam. ciggam nangue wolgue diaw are moɗon addemon ko jaam e kisale ɓamtare. ciggam nangue wolgue diaw e gardogola Haruna Dawouda Ndiaye gorko mo Tumbela aɓe jogui beelama mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala aɓe jogui congélateur uji solaire taw kadi ko marque leydi Turki. ɗin congélateur uji solaire ɗi gardata koye ponoje majji kame batiraji majji dognataɗi ko ciggam nangue wolgue diaw. panno solaire aji moƴƴi so tawi ɓe bannima ɗum installation e galle ma kala waktuji ɗiɗi ma heeb kaaƴe galas ha timma wona koye nguleki faya koye korka an jiɗɗo congélateur uji moƴƴi congélan ma kala ko mbaɗɗa hen jokkodire ciggam nangue wolgue diaw. ciggam nangue wolgue diaw ne jogui équipe moƴƴo keblade to leydi Turki taw ko heblo moƴƴo sukaɓe yaduɓe jamanu. ciggam nangue wolgue diaw aɓe jogui ponoje e battiraji taw kadi ko panno solaire aji ɗi marque Turki kame Allemagne kala. sa jokkodire ciggam nangue wolgue diaw maɓe mbaɗane installation e galle ma so woyduma so forage ma no jiɗirɗa kala keɓa ndiyam timmuɗam hay so tawi woyduma ko 100 métre. ciggam nangue wolgue diaw aɓe jogui congélateur uji frigoji téléji lampaji kala hen ko miijiɗa sa jokkodire ciggam nangue wolgue diaw maɓe mbaɗani installation kala no jiɗirɗa keɓa an jeeyi posma kamɓe jeeyi doole mabɓe. sa yiɗi jokkodirde ciggam nangue wolgue diaw
tonggode leydi Sénégal mbatta ko 00 221 77 566 40 22 on numéro ne waɗi WhatsApp walla mbaɗa tonggode leydi Mauritanie 00 222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe korkari koye nguleki faya ciggam nangue wulgue diaw ene jogui congélateur uji solaire badden hen dando taw ko nangue dognata ɗuma. Kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo sappo e jeenayyi lewru mbooy hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawto he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah ne nanggani on karallagal ha mbawon yiiden to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ko adi kabaruji men e ɗemgal pulaar noon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa e gardogol Sar Abdoulaye Sar eɗen pecca sunare men e dendagal likseɓe naɓe kala no didorno jaltugol aduna hono goto e mawɓe wuro likseɓe ngo biyetenoɗo Amadou Mabo Kume noon o ɓurno lollide ko baba Sidiyel noon ko cinkal manggal e nder wuro likseɓe ha tengti noon e juma mawka ka likseɓe gorgol ko ñalawma hande o yalti aduna en dunima dendagal ɓesgu makko kala ko noon kadi en dunima dendagal almameɓe e khalifa dine wuro ngo hono ceerno Oumar Alpha Sy en dunima ɗum en dunima ɓesgu makko ko wayno Yaya Gurela ko wayno Yunusa Kume Penda Siré dendagal ɓesgu makko kala en dunima kadi hono almami juma mawka likseɓe hono ceerno Mamoudou Sy e dendagal mawɓe juma ka kala e mawɓe wuro ngo kala en dunima ɓe mbiya yallirmomo yafoma harnamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. habaruji men ɗemgal pulaar koto leydi Mauritanie pudorɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo guendi Mauritanie janoɗo udditoyde ko fate festival gadano taw ko kittirala mo jowola o arti aseta hanki o e nder nakshata lamorgo leydi ndi o ardima toon noon cérémonie ji puɗɗugol ko fate cérémonie ji puɗɗugol ko uddide puɗɗugol première édition du festival du patrimoine de la ville de Jowola o ardima toon kadi puɗɗugol projet ji kewɗi tawi ko projet ji d' aménagement baɗoji tigui gartama no fewi wonande ɓesgu wuro ngo e ko taari ɗum kala eɓɓoje kewɗe noon ƴettama toon golle kewɗe kadi mbaɗama toon ma en ketto musidɗo men sehil men correspondant men hono général Bari ko yewtito ko golle gollat toon e ko yewtidi kadi e maire mo Jowola. général Bari assalamu aleykum wa rahmatullah. Ghalii Abuu Bah a salminama juurama yettama a weltanama no fewi ko wona ɗum ko président de la république mawɗo leydi o hanki ko ɗo juuli aljuma ɗo e nder wuuro Jowol caggal ɗum o yilloyi toon to guenale Jowol o yilloyi juuroyi dendagal mayɓe julɓe wonɓe toon foof ko wona ɗum ko henne kanko président de la république omo watti hakkille makko tigui rigui e yimɓe wuurɓe e lappol palol Dare Maayo omo watte moon hakkille no fewi kadi wi vraiment ma ɗo ƴellite ma ɗo fewne kala ko fate développement ji puɗɗi waɗe ɗo henne guila courant muɗum ha e ndiyam muɗum foof ma samɗo en puɗɗima yiide kam ko fate ndiyam e courant kadi aussi no wonno ɗo e nder Jowol he kono noon commune o fof heɓdano o wi inchallahu rabbi courant o ma yaaha o yetto e ɗum noon Ghalii Abuu Bah a salminama a juurama yettama e kanko kadi président de la république kadi vraiment o teddini Fuutankoɓe o teddini kadi lappol palol Dare Maayo par ce que ko waɗanen ko weeɓani ko wona ɗum ko kadi en jetti hono maire de la commune de Jowol li Oumar Abdoulaye discours muɗum hanki payodinɗo discours muɗum hanki pattam lamo e ina haali hen kadi dendagal goƴaji commune o donc ɗum noon Allah jarama a jarama. weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma on calminama no fewi eɗen gonni ɗo monsieur le maire de la commune de Jowol monsieur le maire de la commune de Jowol weltare ɓiɓɓe fulɓe salminima no fewi ɓe jiiɗi gartanaɓe ñalawmaji gonɗi ɗo e nder Jowol guila garangal président ha e gueɗe mbaɗaɗo e nder Jowol taw ko gueɗe gandanɗa hoorema gartam diwan o. assalamu aleykum wa rahmatullah mi salmini mi juurima goto foof nandimo yettode mum ene wayno no mbiɗa ni en ɗeɗo balɗe ko balɗe mawɗe e meɗen no fewi nde wonde koko wiyete festival Jowol final won Jowol wuuro Ganni oɗo festival ko kertiɗo ko mawɗo leydi ƴetti ɗum tawi e famde kam ko
ko dendagal festival uji keddiɗi ko arinoɓe ɓe manno kono oɗo kanko spécialement kanko waɗi ɗum e kadi o heertini ɗum kañum yo won hitande fof ne waɗa ƴeefer fof ne waɗa ne sowna kono oɗo ko hitande fof ko baɗowo o heertiniri ɗum kadi festival nden adorono hen tan waɗi hen ko pinal tan en gaddat ganni men e pijirloji men e théâtre uji men fof so en gasni tan kadi mbiyen en jiida jaam ha mo wuuri e mawlidi noon wiha kadi yiiɗa festival waɗa ɗum yiiɗi ko waɗa dogue ɗiɗi hen rogere taw rogere pinal nden ko enen jogui ɗum en jaltinta ganni men mbaɗata gueɗe men foof e rogere heddino nde koko développement communautaire local ƴellitare rendoji e nder nokkuji ɗi gonɗe ƴellitare nde monsieur le maire min jiiɗi gartanamin e gueɗe payodinde ɗe Mouhamadou Cheikh Azouani waɗɗo henne jawol walla holko ɗamini waɗe ɗo henne e nder diwan e mali population yiitima koye mum e garagal makko e holno sifori to banggue mbimi ƴellitare nokku o wi ko o yiiɗa yaade hankkadi festival so waɗi alay saago waɗa batte keddiɗe ɗon tawa ene ƴellita nokku o ko ɗum waɗi ɓe neddi min ɗo délégation ngaji kewɗi e pour min mbadde mon ko wiyete diagnostic witto caɗele caggal ɗum goto amen sakkine lewru maayo nduy min jeeyi toon o foti noon mo nelde min ga tous les délégations ministériel ngari ɗo noté tous les secteurs mbiyen noon toutes les délégations des différents secteurs ministériel ngari ɗo hen min mbaɗi mon min jaltini caɗele amen ɗe min jaltini ɗi min mbannoɗe goto hen foof wiya yo ƴettu ko toɗɗi ɗum ko ɗum waɗi ɗo jaraten ɗo e banggue ndiyam alhamdulillah rabbil alamin forage keso udditama ɗo e kadi ndiyam ɗam ene nawe ha e leeɗe ɗe ganduɗa ko ɗe ngalano ndiyam ɗe kadi réseau nder wuuro jowol on fewniti e courant kadi ko hono noon eywa to banggue e kadi paamen kadi ɗum courant ene ɗo joni courant fuɗɗima natirgol won noon ligne dewowo ɗon ene fayi ɗum a woni aɗa faade gueɗe fettino guure ɗiɗi natirgol 1 et 2 joni nana branché guure kadi ɗe foof kadi ko batteɗe courant fode programme oɗon ministére wonno koye ɗaɓale men jeeyno e caggal ɗum to banggue ndiyam ko même chose kala wuuro ngo alano ndiyam kadi en ɗaɓɓi kadi ministére o wi so tawi jowol ɓenni kadi koko tellorito ɗen ɗon guure e to école fala ala to banggue ɓe ko mi arat magga taw école aji fala ko appui tan fañi kalmi ko les secteurs élevage woni ko mbiyeten toppitiɗo affaire waɗi fayida ɗum ala fof ko ministére de la culture eyi ɓen goni waɗɓe ɓe addan ɗon on aynaɓe an kalɗo ɗo koye aynaɓe jeeyɗo onon on keeɓi temedde jeegom ujjam fi tan ha feere ƴara vayi ɗi ko non de ɗum cinkal mo non fuɗi e awoɓe keeɓi hedde ɗum walla fuɗi ɗon seeɗa ewa tiya waɗoɓe théâtre uji e artiste eɗumaji ɓe dokkimi 1 million 500 000 lamma mbaɗaka ka arene ma heɗo ɓe dokkimi 1 million ewa donc tu vois wona lamma ko fof nden ayi donc ɗum ɗon gueɗe ɗe ganduɗa ene heewi ɓuri tenkiri ɗon ko ballal baɗangal galleji ga galleji ɗo hene ɗe luwi ɗo temedere capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi galle ministére o arana wonno temedere capanɗe jeeɗiɗi temanɗe jeegom e jeeɗiɗi radio ngo watti hen joyi woni 170 kala famille moɓe luwi wona luude ɗe mbi ko yo jomumen mballe tan tawde jigol hoɗo gol fof ɗo kama 200 000 ne hewde 34 millions 400 000 ɗiɗo uddiya tubaɗ ɗum noon ɗum ko hunde hen tan nde mbiyen limta duusat kono noon ko andinde on tan fuɗɗi ko kam ene waɗi fayida e joni kadi ɓenen goni de sukaɓe e jikiɗe he wona hayre fawane mairie ɗo yimɓe jiiɗi gatta nden hayre eyyi nden hayre koko wiyete monument ko mantorgal wonde jowol e ko wuuro Ghalii ɗum waɗama ɗi 2015 ene waɗa kadi wiyeɗe wonde jowol ko waɗama e patrimoine mondial islamique ɗum ɗo ngal seeɗantagal woni ɗon hankkadi ɗon gaɗa birti ɗo fof ma yi ko windade fewno waɗa tabliji ɗum noon ko déjà hayre adande dispensaire jawdi woni poste de santé vétérinaire e pharmacie muɗum e magasin stockage jamde ko wiyete rakkalene ko nandi hen ministére ndema kañum mbi kañumne ma wadda ma addu ɗo fodde bosigal ɗiɗi connoji ɗum ko caɗele men jeeyno ma addanen tracteur goto ko raɓɓiɗi ko
goto fof waɗi jungo e poos wannan Ghazawani wi ko ene jogii hen koyde projet ji ko waɗata ko adi festival o ko waɗata saago festival o e ko waɗa caggal festival ɗum court moyen et long terme ɗin ɗon han kadi fof ko kontude radio kadi ɓe udditiɗo radio kadi goto wiyete ko radio wiyama jewol woni radio jewol ngon radio ko radio heewgo doone eywa gonno kadi udditama ɗo hen kadi ko han kadi ko ɗo wonata diine tawa woɗɗo ene maagi ni so Allah jaaɓi dendagal diwanuji fof koko naftorto ɗum e koyno pelle men mbiyete taajo ɓen ɗon kadi mballitiɗo fodde coopérative uji nogas mbaɗi hen kadi mballitide mahadaraji woni duuɓi e qurana e duuɓi alhaji mahmoudou ba e duuɓi alfalah ɓen mballitama duuɓi falah e alhaji mahmoudou gore fof kam ko 1 million ewa keddiɗe goto fof temen ujunere ɓe dokki grillage uji e gueɗe mbaɗe noon e kalis e fondurement ala CSA ko banggue CSA kañum rokki coopérative uji joyyi rokki waɗi AGR uji joyyi te AGR fof temen joyyi ujunere jomum rokkete ewa AGR uji goɗɗi ɗon ɗi temen joyyi ujunere rokkete ɓe dokki noon kadi temeɗɗe joyyi famille hen foof ene heeɓa sac maaro sac macaroni bidongaji nebam nogas e sukara bon ministére emploi woni golle on ɗon kadi woni hokki fodde capan tati AGR goto fof ne heeɓa kañumne hono ɗum e coopérative uji nogas CSA woni direct kañum coopérative uji woni 45 coopérative e ministére affaire awo onon kadi waliti ko faati e gueɗe mbaɗe noon gaddi matériel hokkude no wiyete awoɓe ɓe rewɓe wonɓe fof ɓe gaddi ɗumen ko lirdete e ko fewnite ɓe liɗi ewa ɓe dottiɓe kadi AGR fodde rewɓe sappo goto fof hokkama AGR kadi wannoɓe hen fifiide ɓe le 3 premier goto fof heeɓi kalis donc ɗum kadi ko kamɓe eko banggue noon paami tigi ko balle e projet ji mbaɗaɗi e nder jowol e saaha festival culturel baɗɗo taw ko ñalawma hannde o festival o ɗamini uddude hano hannirta ni tawa kadi cimtol ngol ko musidɗo men général Bari o ɓami noon ko haala e maire mo jowol o ñagama yafuy noon e dille gonɗe e nder haala ka habaruji men ɗemngal pulaar ha joni to leydi Mauritanie keddoɗen lebbi 4 caggal nde hoorejo leydi Mauritanie hono Mohamed Cheikh Al Ghazouani wanno jillu mum to leydi Italie joni noon ko laamu leydi Italie ɓe kolliri tigi wonde tigi yidde mabɓe e oɗo saaha joni ko uddidde ambassade mabɓe e nder nokcota lamorgo leydi ɗi ko miijo noon ngo cukko hoorejo conseil des ministres tawi kadi ko kañum woni ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale biyeteɗo Antonio Tajani kañum tigi hollirno miijo ngo e nder jonde jagorɗe sakkitinde joɗade e nder ngon miijo kadi kamɓe kala ɓe jaɓinima ngon miijo on paami tigi fitti ko ɓoyata leydi Italie heɓa joom jogo ambassade mum ɗo e nder nokcota lamorgo leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie kettoɗen Samba Thiam ko hoorejo landa lunda witeka FPC woni force progressiste du changement o suɓama noon e nder diɗɗal landaji lunda bitengal coalition CV VR CVE o yo gembano kay ardade yo gembano ardade to banggue nokcode west woni nokcode banggue hirnangue e sumgoji paaɗi tijjaɗi ko ɓoyani e nder ha leydi he nokcode west noon woni nokcode banggue hirnangue noon rendini ko sebha wondude Tavrak Zeyna wondude e Lixara ha joni koye on fannu keddoɗen to leydi Mauritanie ha joni tawassula ko landa wiyeteka parti wiyeteka rassemblement national pour la réforme pour le développement e la réforme ko landa lunda kewka sembe no fewi nder leydi Mauritanie ha tengti e nder nakchat lamorgo leydi Mauritanie landa kane kamɓene ɓe cuɓima biyeteɗo El Hassan Wul Mohammed kañuma woni maire mo legal Arafat ɓe gembi ɗuma yo ɓe gembima dow landa ka yo wona mbaɗimo tête de liste mabɓe wonande kay matama wona conseil région hoorejo conseil régional mo nakcode e sumgoji tijjaɗi ñande 13 lewru mai 2023 El Hassan Wul Mohammed noon kañum woni maire mo Arvada koye manda makko ɗiɗaɓo o woni e manda makko ɗiɗaɓo woni e gardugol mairie Arvade Arvade noon ene tawe tigui e nder
Naksoto Sud El Hassan nan ko kanyuma hebno polgu do halanda lamu e sumgoji bannodi en 2013 et 2018 kala ko neddo dawrugola dowludo jidaade no fewi e ndara arafata sababu golle makko kay réalisation ngaji pawdindi di wadata e kala saha e ndara commune mo arafata siftinde on kadi ko candidat tawassul hono bietedo Mohamed Jamil Mansour ko kanyum tigi yaaduno deuxième tour woni daftindiral dawal dide bala en 2018 e mbiri landa laamu ko fate sumgoji conseil régional mo Nouakchott o daftindiranno koye bietedo Vatimetou Abdel Malik gondo yodo saha joni président conseil régional mo Nouakchott ha joni kabruji men demgal pulaar senno mima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal padena Macky Sall horejo gendi Sénégal e galle mum woni joom suudu makko Mariama Faisal e biibe afo bietedo Amadou Sall be joli werlam be aseta hanki o be mbadi promenade mabbe e nder yoga e boli e nder Dakar dum wonno ko aseta hanki sappo e jeetati lewru mboyi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati nden noon be ngari habe birti jeeyo kokko ko don tigi Macky Sall dartini werla mum yewde makko juuri caggal dum non jippi kanyum e hoore mum sodi hen kokko muma e tawtorede yimbe hewbe tawtorabe bawi tigi jettide makko nate e videoji kala hollirde weltare mumen e kanko horejo leydi ndi ha joni ko leydi Sénégal keddoden jeen ha to commune Doji ne tawe ndara département mo Linguère commune on tawe sunare e mawdu no fewi jaltugol aduna gonnodo maire mabbe bietenodo Demba Ba ko aseta hanki sappo jeetati mboyi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati o hoti e jomi ko o yaltiri aduna ko duuɓi capanɗe jeeɗiɗi ko kanko noon ko hanki kadi o wirna o meeɗino oɗo dumuna kala noon o wonano karɗo cellal no fewi kanko Demba Ba noon ko kanko wonno maire Doji tuggi 2014 ha yetti 2022 en mbiya tan yo Allah yurmomo yaafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahuma amina ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen aseta hanki sappo e jeetati lewru mboyi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati ardiɓe plateforme dawrugol moɓe taw ko inniraɗo appel 2024 ɓe cuɓima biteɗo Abdoul Mbaye mennoɗo wonde hoorejo jaggoɗɗe e leydi Sénégal ɓe cuɓimomo noon yo wona mbiri mabɓe e sumgoji hoorejo leydi tijjadi en 2024 appel noon diɗal appel rendini ko sappo joyi formation politique wondude e fodde ken wona mouvement ji sappo tawi ko mouvement ji citoyen kamɓe ndendi ndeɗon fedde ɓe indiri ɗum gawɗo landa ɓe indi ɗum appel ɓe kolliri tigui wonde ko Abdoulaye Mbaye ɓe gembi yo wona mbiri mabɓe e sumgoji horejo leydi tijjadi kay no gasnaya février 2024 ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen landa Pastef ɓe exige noon yo laamu ngu rokkita Ousmane Sonko gardiɗo landa Pastef e oɗo saha joni tawatede juuɗe safroɓe yo rokkite passeport makko beele mo wawa waɗede évacué nawede caggal leydi e mbadi safruji Alioune Tine ko holliri tigui holliri hen miijo mum o holliri gona miijo ko miijo sellugo kadi ko miijo fongo wonde o wi ɗum noon ko question de bon sens et des raisons humanitaires o haalani ɗon tan saabu kay o wi wonde Macky Sall ene foti wadde tous les moyens et dispositions Sonko beele tigui ene wawa yaade caggal leydi waɗa évacué heɓa safruji mum hano hannirta ni beele ne heɓta cellal mum ha wawa tigui arde notade justice mo leydi ndi o holliri kadi oɗo jabde kay Macky Sall jabde ɗum Ousmane Sonko nawe caggal leydi ma ɗum ustu tension no fewi e ndera leydi he ma ɗum kadi laaɓa ha ceero wiyede kay wonde ko hewɓe kalata wonde wol produit dufaɗo e makko ɗum kadi so tawi o yeehi caggal leydi ma doctereɓe laɓɓin ɗum ha laaɓa so tawi ko eeyi walla ala ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal keddoɗen ha joni jehen ha to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men Amady Saga Kébé assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa rahmatullahi taala barakatuh. Ghalii Abuu Bah asalmitama e dennangal hetto weltare TV kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi ina wayno kamɓe Pastef naaɓe hanki ɓe jooɗima holɗum ɓe mbaɗi réunion mabɓe ƴewde holɗum golle ɗe ɓe mbaɗi ɗeɗo balɗe tati holko ɓe dañi hen holko ɓe perdi hen kamɓe fof ɓe kolliti ko jaam dañetake sowna Ousmane Sonko heɓa passeport muɗum yo laamu ngu ya waw tottudemo passeport makko o ɓuuri yawde e yaccade o yaaha holɗum o safroyo caggal leydi laamu ngu noon holliti kañum ina safra mo ɗon o yahata caggal leydi pooɗi e nduure nana hakkude ɗon kamɓe sukaɓe ɓe kolli so tawi o tottayaka
ina wayno altine koɓe waɗoɓe ko noɓe mannoni ina wayno ɗo ɗum no ala happo eɗen gandi jamma heccanke jawtuɗo o kamɓe sukaɓe ɓe dañani hen ko weliɓe nde wonno arme ɗe dilli no feewi jippima e laabi ɗi ina wayno sukaɓe temedde ina wayno jaggama nanato e commissariat police ina wayno caɗele gorini jiknaɓe hakkude mabɓe e laamu ngu joni noon kamɓe police ji ɗi nde wonno won policier goto fiya e hoore nde heeli ɓe ƴetti casque mum ɓe duppi ɗum waɗi noon kanko laamu ngu ne mari no feewi ina merani ɓeɗo sukaɓe so en ummima ɗo jehen to e département Sédhiou Mandina Wande Fa kamɓe ɗe ɓe dillino toon no feewi haaɓe gari e nder oɗo mairie ɓe mbi eɓe duppa maire o no holliti darde ɓeɗo police ji e gendarmerie ji noɓe darori haaɓe kadi oɗo mairie duppede so tawi en garti ɗo e nder Ziguinchor ina wayno holɗum atelier goto wonno ɗo henna rewɓe ma won fodde 40 ne jangganno affaire doctoragal fodde lebbi 3 ina wayno ɓe jalti hecci hanke goto mabɓe fof heeɓi diplôme mum ina wayno hen yimɓe 10 kanko ɗon tan ƴetta direct fewte batte liggeyaji heddi ɓe noon jooɗi fodde 13 goto fof ne heeɓi kayit mum ne fadi ɗum noon Weltare TV musidɗo Amadou Issa Kebe gorko mbotto kabaruji ɗo fuɗo radio Zik FM jokkodirde Ghalii Abuu Bah yo Allah kewalde jam allahumma amina seydi Kebe takkusan jonɗo toon to Ziguinchor ko on takkusan juula ha to galle ceerno Yaya Ba to Richard Toll kabruji men ɗemngal pulaar to leydi Mali paaɗen ko fati e alhaali Allah ko fati e alhaali mbuñaari ko fati kayiyam e mbuñaari kalanodi e codgol laana ndiwoka taw ko laana hoorejo leydi e saaha laamu Ibrahima Boubacar Keita woni avion présidentiel kana haala noon ko hesɗi fuɗɗima yaltude hen e nder communiqué mo procureur de la république ɓayini holliri tigui wonde biteɗo Mouhamadou Camara gonnoɗo ministre on woppitama yalti kaso ha laaɓi oɗo saaha joni o heeɓi ko wiyete liberté provisoire walla mbiyana liberté sous condition o yooɓi noon ko caution ñerɗo no fewi saabu ko 500 millions ko ɗum woni ko yooɓi temedde 5 millions ko ɗum woni ko yooɓi on haalis noon ko ɓuuri hewde hen o rokkiri ko te fodde sappo fodde titre uji sappo foncier ko ɗum tigui o weeɗi e juuɗe directeur national de cadence ko ɗum tigui ɓe calculi ha wawi timmude ko ɗum lima ha wawi timmude haalis woni 500 millions temedde 5 millions caution mo yamirno yo yob beele mo wawa fofde kenala lakkitare ko noon kadi hono biteɗo madame Boiré Félix Sissoko on ko debbo o meeɗino wonde ministre de l'économie et des finances e saaha laamu Ibrahima Boubacar Keita kanko ne mo tawi nder ni ɓuuru tawa kadi koye on fannu ko fati mbuñaari curgol kan lana on e hoore mum yamirno tigui ko yoɗo temedde 5 millions francs CFA beele ne wawa hebde caution mbeɗa liberté sous caution on noona heɓani rendinde ronki hebde fattange wawde rendinde ɗena koppereje fitti tigui oɗo saaha joni mono heddi e nder kaso he o windino ɓataki noon taw ko ɓataki udditiɗo woni lettre ouverte faade hoorejo leydi ndi hollide tigui wonde ɗeɗen koppereje pawaɗe dow makko towni temedde 5 millions beele wawa hebde liberté sous condition o holliri noon guila ndena wonde o wala on haalis ala foof feere nde o wawi wadde hawo rendina ɗeɗon koppereje ha joni ko leydi Mali keddoɗen memtorgol tunorgal leydi Mali yinno yuɓɓinde alede hande woni référendum dirtinama ha ɗo e yesso toɓɓe kewɗe noon e nder projet de loi kesso on ina kewi hen kereje ene heewi pooɗe durne ko wayno toɓɓere ko fate ɗemɗe haadi ko fate ɗemɗe e oɗo saaha joni kadi ko toɓɓere fati ko wiyete laïcité wonde e nder tunorgal kesala mo laamu ngu yiiɗi yiiɗi tigui tengtinde e oɗo saaha joni ko nden toɓɓere ɓuuri musde e oɗo saaha joni ha tengti noon wonande almameɓe e galleji diine islam tawateɓe e nder leydi hen kamɓe kala noon ɓe kolori tigui ɓe jaadani ɓe jiiɗi tigui ko goɗɗe ɗon toɓɓere tawɓe woni tigui helmere witende laïcité nde ne ittete ha laaɓa e nder tunorgal hen saabu kay kamɓe ɓe jiiɗa leydi ndi tigui ɓe jiiɗa tigui leydi ndi wona tigui wiyete ko laïcité woni e mayri hewɓe mabɓe kamɓe almameɓe aljuma ɓenɗo ɓe mbaɗi khutbaji mabɓe tigui ko hollirde hen mette mabɓe e namdade kamɓe julɓe kala nde ɓe caloto kay leydi ndi waɗe leydi laïque e nder tugnorgal kesal ngal noon ko ni tigui lelri ɓe mbi ko lo Mali est une république indépendante souveraine unitaire
unitaire, indivisible, démocratique, laïque et sociale ko ɗum woni tigi e ndera toɓɓere he kamɓe hewɓe noon ɓe kolliri keɓi tigi toɓɓere laïque nde yo itte ha laaɓa nden helmere yo itte ha laaɓa ɓe lomtir ɗuma ko wiyete tigi Mali ko leydi multiconfessionnel woni tigi diineji kewɗi ne tawe e muɗuma almameɓe hewɓe noon kolliri tigi wonde yidde mabɓe kay ko yo leydi Mali yo tugno tigi yo Allah yo ñemtina e leydi Liban walla ɓe ñemtina ha leydi Nigeria yo ñemti leydi Liban walla leydi Nigeria tawi kala nde hooreje ɗi leyɗele noon kala nde hooreje leydi woni tigi julɗo kala hooreje leydi woni julɗo hoore jagorɗo heewi wonde ko Isa yanke woni chrétien walla kala nde hooreje leydi woni Isa yanke hoore jagorɗe wonata ko julɗo ko noon kadi e nder suudu sarɗiyeji tawa ko wiyete kotani respecté beele hen diine kala ene wawa yitade hoore mum hano hannirta ni ko ɗum ndiki woni koɓe jiiɗi wona kay wiyede leydi Mali ko leydi laïque habaruji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Mali ko to leydi Nigeria paadenan ko aseta hanki leydi Nigeria yano sungoji mum suɓade no gas jeetati gouverneur e suɓade kadi kene ɓuura temedde jeenayyi taw ko représentant mabɓe e nder assemblée locale ko élection ngaji noon kewɗi fayida no fewi e nder leydi he saabu leydi Nigeria ko république fédéral sungoji ɗi noon muusi no fewi waɗi dille no fewni e waɗi tigui pooɗe ndure no fewi e nder yoga e région ngaji e oɗo saaha joni noon résultat ji ɗi nana peɗa kay saabu kay koye limgol kayitaji ɗi ɓe goni e oɗo saaha koto leydi Côte d'Ivoire paaɗena laamu leydi Côte d'Ivoire addi ballal payidingal no fewi gam fabade koninkoɓe leydi Burkina Faso hoddiɓe mabɓe ballal ngal noon ko matériel militaire kewgal no fewi jaru mum ene qiime ha milliard kene ɓuura milliard uji ɗiɗi taw ko franc CFA ballal ngal yettima e juuɗe laamu Burkina Faso kila kay kene wona balle kono hay oɗo saaha joni teskama hay commentaire goto ala ko laamu Burkina Faso waɗi kay ko fati e ngal ɗon ballal koto leydi Ghana paaɗena ko aljuma ɓennuɗo o goski kono chief footballeur gananajo biyetenoɗo Christian Astou maynoɗo e nder yarɓande leydi woni séisme bannoɗo e lewru février to leydi Turquie kila nden noon ko aljuma ɓennuɗo o juula cérémonie o noon waɗi koto Accra lamorgo leydi Ghana e gaddugol hooreji leydi ndi hono nana ado kufare e tawtorede famille e sehilaɓe duttiɗo o kala koto leydi Tunisie paaɗena jagorgal leydi Tunisie kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi e jaccingol laamu woni ministre mabɓe de l'intérieur ko neɗɗo influent woni kulaɗo no fewi kewɗe doole nder leydi he ko ɓattiɗo Kassid Saïd hoorejo leydi ndi o waɗi démissionné aljuma ɓennuɗo o holliri tigui lettre makko démission wonde kay o woppiti golle makko ha laaɓi e oɗo saaha joni yidde makko kay ko heddade galle makko sara sukaɓe makko o toppito ɗumen saabu kay neni mumen koko yalti aduna hitande maynide omo wiye noon Tawfiq Sharfedine omo yala duuɓi 54 joom suudu makko noon mayno koye cuumu galle mabɓe banno to hitande rawade nde tawa ko fuite gaz saabino nguɗon cuumu ene ɗacci sukaɓe tato lomtimo joni noon ko biteɗo Kamela Feki noon joɗima subaka hande horeji leydi ɗi ɓe to palais présidentiel to ɓe mbiyata palais Carthage ɓe o joddima e hooreji ɗi ndi kanko Kamela Feki oɗo saaha joni mbaɗaɗo jagogal kalfinaɗo gueɗe nder leydi o meeɗino wonde préfet Tunis lamorgo leydi ndi ɗum wonno ko fin février 2021 koto leydi Rwanda paaɗen Suela Braverman ko jagorgal leydi Britannique kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi e o joddima ko fate gueɗe caggal leydi o walla gueɗe nder leydi o yettima aseta hande hanki o kesata hanki o yettima to Kigali lamorgo leydi Rwanda ko jillu gollal noon go balɗe ɗiɗi addimo to noon ko kaldigal beele Britannique kadi heɓa pamodiral ene siftinaɓe pamodiral cifnagal hakkude Britannique hakkude mum e Kigali hakkude leydi Rwanda beele kay kala nangaɓe e nder Grande Bretagne taw ko arɓe ɗanne suuɗeru arɓe batoji ene mbawa tigui neddagal to jomum wawi jeeyede kala tawa wawi neltirede ha e nder leydi Rwanda ko Rwanda toppitoɓe en ha mbawa nawtede nder leyɗele mumen hono ha ɗo noon hay migrant goto tawa ala meɗɗo artirede to taw ko toon umori artirede to Kigali walla e nder leydi Rwanda kono haɗani kamɓe Grande Bretagne ɓe versino 190 millions taw ko halis dollar faade laamu leydi Rwanda ɗen koppereje ɗon koko fati e oɗon fannu woni ngal ɗon cifodiral habaruji men jolam jaɓeri koto leydi Ukraine paaɗena Vladimir Putin kañum woni hoorejo leydi Russie
eɗo saha joni baɗaɗo ko wiyete mandat d'arrêt international o yetti waɗino jillu makko aseta hanki o to Crimée o yettima wuro wiyetego Mariupol aleta hande ko gollo noon honi lawol makko garwanigol ko Vladimir Poutine ene waɗa jillu mum e nder oɗon nokku gila kay guerre Russie Ukraine fuɗɗi koto leydi Corée du Nord paɗena Corée du Nord weddima missile balistique to kurtidi hen walla courte portée aleta hande sappo e jeenayi lewru mbooye hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati e nder yontere wotere ko gollo waɗi lawol nayiɓiwol ko Washington gollo waɗi lawol goto nayiɓiwol keɓe beddo kay missile gila kay Washington e Séoul puɗɗidi kay umidi ko fati tigui e wadde exercice conjointe militaire maɓe kewi waddude e kala hitande kene wona duuɓi joyi joni koto leydi Syrie paɗena catala jihadiste islamique ena taw ko Palestine naɓe kolliri tigui wonde goto e mawɓe mabɓe wasi fittade mum taw ko baraɗo aleda hande o wala ko sara galle makko e nder banlieue goto mo Damas nder banlieue goto to Damas ko koninkoɓe leydi Israël ko laari mumen diwoje joore makko pettoje koto leydi Équateur paɗen sappo e ɗiɗo neɗɗo mbasi pittali mumen aseta hanki sappo e jeetati mbooye hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati e nder yerɓande leydi woni séisme mo magnétique 6,5 e sel de Richter fodde ko famdi kala sappo e ɗiɗo neɗɗo puɗɗima yiitede hen wasiɓe pittani men sappo e ɗiɗi ɓe noon hen sappo e goho koye nder région biteɗo El Oro goto koye nder région biteɗo Azouaye e wiide hoorejo leydi ndi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗena habaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon silmona Ghalii Abuu Bah to karallagal ko Saydou Abou Bah e ɗe wonno représentant men to Jowol ko général Bari so tawi koto Ziguinchor ko Amadou Sall Kébé kelki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on